kandidaɓe 17 wullitino ko sariya ɓuraɓe andede ɓen ko Tumba Jakite, Dr Ousmane Kaba hoorejo fedde PADES, Lansana Kuyate hoorejo jagorɓe kiɗɗo e hoorejo fedde Dawro PDN. kono ɓe kandidaɓe fof wullitande maɓɓe nden bugitano sabu angal timmingol kaydiji woote leydi Guinée. haray kandidaɓe ɓe o sariya mawɗo tabintini ko ɓe kandidaɓe jeenayo. ɗum ko Abdoulaye Yero Balde jagorɗo kiɗɗo fewndo laamu Alpha Condé, Makali Camara hoorejo fedde FAN, Ibrahima Abe Silla hoorejo fedde Dawro NGR, Dr Fayamili Mono mo fedde BL Immini, Abdoulaye Kourouma hoorejo RRD, Mohamed Nabi fedde ARP, Bouna Keita fedde RGP, Général Mamadi Doumbouya e Mohamed Cherif Tunkara kandidajo mo wonda e fedde Dawro. haray fode Bangoura tawaɗo e ñawoɓe e ndu suudu mawndu holluno wondema ngal pellital tentinte e ndu suudu DGE e wote ɗe waɗay ñande 28 ndu lewru aroru ɗo. Mamadou Diongas Ba Conakry, RFI.